Hafizu, ndeene, ala salawati, e julɗeele joyi ɗe, wa salati wusta, hay julde hakkundeere nde, e julde hakkundeere nde. Ndeene waktuuji joyi ɗi. Waktu so yoni yo juule, teeŋti e waktu hakkundeejo o. Wiyaama waktu hakkundeejo, ɓe mbi ko takkusaan. Waktu takkusaan, ɓe mbi woni hakkundeejo. Futuro e geeƴe woni ga. Subaka e tusbar woni ga. Takkusaan lombi. Ɓe mbi alaa ko tusbar, ɓe mbi alaa ko subaka. Ene luurata. Wa qumu lillahi, ndarano ɗe julde Allah nde, qanitina, oɗon ɗofti. Fa in khiftum, so waktu yoni on kuli, a habbiri aɗa huli gaño nana ara. Aw saylin, walla waktu yoni a soynima waame nana ara. Aw sabi'in, walla habbiri a soynima mbaroodi nana ara. Fa rijalan. Ko jaagol tan. Njehe oɗon njuula. Fokkit kay, habbir tan pokkita. Haa ɗo gaño heɓtima fof, war ma kam, walla haa ɗo cilminɗa fof doga. Aw rukbanan, walla so tawi ko on waɗɗiiɓe, ƴorɓo, puccu ma pokkita. Kono fa ida amintum, so on kooloyima kulol ngol, fadkurullaha, njuulde, kama allamakum, hono no Allah anndiniri on, ma lam takunu, ko on laatanoki, talamuna, oɗon ngannda. Eyi, no Allah wiiri yo waɗiri ni, jagga e koppi cujja, waɗiri noon. Walladina yutawaffawna, ɓeen ɓe ene maaya, worɓe ɓe ene maaya. Minkum, e mon onon juulɓe, so gorko maayi, wa yazaruna, maaya ngoppa, azwajan, rewɓe mumen. Yo ɓe mbasiyo. Wasiyatan, wasiya. Li azwajihim, wonande rewɓe maɓɓe. So gorko ene maaya, yo wasiya gorko makko, yo wasiya, o wasiyano joom suudu makko. Hade makko yaade. Mata an, ko ene dahmito to bannge nafaqqe e koltu, ilal hawli, haa fodde hitaande. So gorko ne maaya, o wi hade makko yaade, yo wasiyo, o wi ittane kam e jawdi he, totton debbam kaarijo, fodde kene ñaama hitaande. Fodde kene holta hitaande. Noon waano. Sadrul islami noon waano. Nde aaya ndonu ari itti ɗum, wi tawde omo rona alaa heen. Ɗum alaa heen. Nden noon nde ndonu alaa nde, nde wonnoo so gorko maayi tan ko banndum en keɓata jawdi ndi. Jooni noon tawde ko banndum en tan keɓata jawdi ndi, debbo alaa ko heɓata heen. Wadde aan gorko o saɗa maaya, wadde wasiyo, mbasiyonoɗaa debbo o ko omo ñaama hitaande, e ko omo yara hitaande, e ko omo holta hitaande. Jooni noon nde aaya ndonu ari nde, debbo watti ronde, ɓe ngitti. Natti. Wasiyaade alaa. Sarɗi noon ko gayra ikhrajin, taw ɓe njaltaani. Debbo taw hesni koye suudu makko. So yalti suudu hesni, bannge goɗɗo alaa heen. Ɗoon omo woni e suudu he, o yaltaani. Enen ñamminta mo, njarnata mo, timma hitaande. Fa in kharajna, so ɓe njalti, ɓe njaltini koye maɓɓe, wona eɓe njaltina, fala junaha alaykum, bakkaat alaa e mon onon banndiraaɓe maayɗo ɓe, fi ma fa'alna, ke ɓe mbaɗi, fi anfusihim, nder maɓɓe, min ma'rufin, no moƴƴiri. So ɓe cuɗiima, ko haaju maɓɓe. So ɓe bonnitaaki, ko haaju maɓɓe. So ɓe ñaamaani, ko haaju maɓɓe. Tawde kamɓe njalti. Wallahu, Laamɗo Allah, azizun, ko poolɗo e laamu makko, hakimun, ñeññuɗo e golle. Mbiɗen ayatul miras itti ɗum. Walil mutallaqati, ne woodani rewɓe seeraaɓe. Mata'un, dahmitgol, bil ma'rufi, no moƴƴiri, haqqan, e goonga, alal muttaqina, e hulɓe Allah. Sa seeri debbo, aɗa rokka ɗum huunde, wa dahmito. Ɗum ɗo ko yiɗeede tan. Tawde kay a teŋiino mo. Son ceeri, sa welaama keɓta bagage ma fof. Sa welaama itta heen huunde ndokka mo. Baasi alaa. So on ceeri, aɗa jogii matalaaji tati, ittu heen matala mbiyaa nda leloyo heen. Ko amma so yaade ɓiɓɓe ma kay, ko obligatoire. So mo yaade ɓiɓɓe ma ko force totta mo matalaaji. Wa amma so yaadaani ɓiɓɓe ma ko ɗon o ɗali, tottu mo matalayel tan e yaafaade mo, mbiyaa nawor ngel ɗo matalayel leloɗaa heen. Saɗa joginoo leece tati e suudu he, itten leecel mbiyaa mo nda lelo heen. Saɗa joginoo darabuuji joyi, itten darabel gol mbiyaa mo nda suddo. Kanko debbo o yaha. Wona o ɓofta suudu fof kay. Daro damal so ƴeewa sawru ma moƴƴuru, kala bagage ma mo mi fiyama hawa ñaama leydi. Fima cekke jogo. Bagage ma kay, an jeyi. Ko jeyi ko noon yo naw. Kono ko jeeɗa ko yo joƴƴi. Itta diwa, itta télé, itta bahe, itta tappiiji, fof ɓofta haala. Ɗi an ko keddortoɗa. Yo joƴƴin wona an so. Walla ka kuuɗaɗo an. Yo joƴƴin ɗon. Ko jeyi ko yo naw. Ko heddi ko woppu ɗon. Ko an sonno. Wona an yahno Amérique coɗɗa. An yehi Fares coɗɗa. An yehi Gabon coɗɗa. Yo joƴƴin so goɗɗo ari tawa ɗo. Ɗi so nawi ko goɗɗo ari ko tawa ɗo. Pourquoi? Hay comci ɗi, hay comci ɗi coodanoɗaamo ɗi. Tawi tan ɗi ɓuraani lewru, heɓtu. En dagi, seeɗa en dagi. Hay comci ɗi, comci ɗi coodanoɗaama nde ngartuɗa Gabon, walla Farayse, walla Amérique, aɗa addi comci kesi pul, timmaani lewru ceergal waɗi, heɓtu comci ma so goɗɗo ari totta ɗum. Yo yaa kanko. Wona kay ɓoftude bagage ne yaha. Kazalika ni Allah wi, yubayyinu Allahu lakum, Allah ene feññinana on, ayatihi, dalillaaji ngootimpaagu hattan mum, la'allakum, mbele jo onon, ta'qiluna, oɗon paam. Alam tara, mbele a yiyaani, ila alladhina, fewde ɓeen, kharaju, yaltunooɓe, min diyarihim, e galleeji mumen, wa hum, kañum en, ulufun, ko ujunnaaje, wiyaama ko 8000, wiyaama ko 4000, wiyaama ko 10000, wiyaama ko ɓe 30000, wiyaama ko ɓe 40000, wiyaama ko ɓe 70000. Ɓe njalti wuro maɓɓe, hadaral mawti, sabu hulde maayde. Ɓe nani choléra, Bani Israila en, ɓe nani choléra ɓalliima wuro ngo, ari haa faandi wuro ngo tan ɓe ndogi. Ɓe njalti wuro ngo, ɓe ndoga choléra. Fa qala lahumullahu, ɓe njehi haa ɓe njalti. Allah wii ɓe, muutu, maaye, maaye. Ɓe maayi. Summa ahyahum, caggal balɗe jeetati, Allah wuurtini ɓe. Ɓe nguurti caggal ɗum dumunna juutɗo, kono batte maayde ene e maɓɓe. Ɓe ɓoornotaako comci. Kala wutte mo ɓoorni wata kasanka. Haa ɓe maayi. Wiyaama ni ɗum ɗo nana e leƴƴi maɓɓe haa jooni. Kala ɓe mbaɗata wutte fof kasanka wonta. École kasanka ni. Inna Allaha, Allah, la zu fadlin. O joom ɓural, ala nnaasi, yimɓe. Walakinna akthara nnaasi, ay ko heewi e heefereɓe, la yashkuruna, mantaani Allah. Wa qatilu, kaɓe ɗe, fi sabilillahi, e townude diine Allah. Wa'lamu, ngannde, anna Allaha, wonde Allah, sami'un, kanko woni nanoowo. Allah de woni nanoowo konnguɗi mon, alimun, gannduɗo alhaali mon. Ay mujazikum, kanko woni joɓoowo on. Man zalladi, holi on, yuqridu Allaha, mo ene ñamla Allah, qardan, ñamaande, hasanan, moƴƴere. Fa yudaifahu, Allah sowana mo, lahu, wonande ñamaande nde, fa yudaifahu, Allah sowa ñamaande nde, lahu, wonande mo, ad'afan, cowanɗe, kathiratan, keewɗe, tuggude 10 haa 700. Wallahu, Allah noon, yaqbidu, kanko woni jogittooɗo arsike, o haɗa ɗum. Amman yasha'u, mo haaji jarribaade ɗum. Oɗo Allah haɗa ɗum arsike, hay so dañi, hay so ƴeewi dañata. Allah wi mi jarribo mo. Mbele omo ƴeewa, mbele aɗa jaɓa ko kanko waɗi noon. Mbasa wiide ka liggaaɗo. Mo yabsutu, omo yaññana kadi arsike liman yasha'u, mo haaji e jarribaade ɗum. Omo rokka kadi jawdi mo wela e jarribaade ɗum, mo ƴeewa mbele ma yettu mo kanko Allah baɗanɗo mo. Mbasa wiide min jettumi ko doolam, min mi liggi tan dañmi. Ala sinno liggey ne hokkanno kaalis, ni don toon sakuuji dañat. Tuyew tuufeeje dañat. Kono wona liggaade rokkata, rokkata ko Allah. So Allah rokkiima, nganndaa ko kanko tan rokku ma, njettaa mo kanko Allah, wona doole ma, wona ɓinngu moƴƴaagu ma, wona liggey ma, hay tus hokkaani ma ko Allah rokku ma. So haɗiima jawdi, nganndaa ko kanko han ma, wona aɗa ligga, wona ngañgu, wona hay dara, ko kanko wi mi hokkaani a heɓata. Allah wi fof mboɗo waɗa. Mboɗo haɗa jawdi mo mbelaami haɗde e jarribaade ɗum. O han ma, so ɓooyi mbiyaa ka liggaaɗo en. Min kay, min kon komi liggaaɗo ɗum haɗi mi dañde. Omo rokka neɗɗo haa heewa, o murtina ɗum, wiya min ko liggey am ɗo keɓirmi. Wa ilayhi, paamon onon fof, koye makko turja'una, nduttirɗon yawmal qiyamah, rewoɓon golle mon. Alam tara, mbela a yiyaani, ilal mala'i, feewde e dental, min bani Israila, e bani Israila en, min ba'di Muusa, caggal Muusa maayde. Dental bani Israila en caggal nde Muusa maayi. Ƴeew qissa maɓɓe. Id qaalu li nabiyyin lahum, tuma nde ɓe mbiyani annabi maɓɓe ne wiyee Shamwiil. Ɓe mbii annabi o, ib'ath, ñiimnu, lana, wonande min, ñiimnan min malikan, laamɗo. Nuqaatil, min kaɓide, fi ma'ahu, wonde fi sabili diine Allah. Ɓe ngare annabi maɓɓe wiyee Shamwiil. Ɓe mbii Shamwiil, E min njiɗi ndokka min laamɗo mo ene wonda e amen e wuro he. So tawi jihaadi yonti, min njaada e mum. So geɗe njonti, min njaada e mum. Qaala, annabi o wi ɓe, hal asaytum, mbele on cikkaani, mbele on cikkaani, in kutiba alaykumul qitaalu, so farlaama e mon hare, on cikkaani allaa tuqaatilu, nde on kaɓetaake? On cikkaani ɗum? On cikkaani so farlaama e mon on kaɓetaake? Qaalu, ɓe njaabi. Ɓe mbi'i, wa maa lanaa, hol ko haɗata min, allaa nuqaatila, nde min kaɓetaake, fii sabilillahi, e diine Allah, ko haɗata min haɓeede e diine Allah? Ii, wa qad ukhrijnaa, min njaltinaama, min diyaarinaa, e galleeji amen, wa abnaa'inaa, e baabiraaɓe amen. Ii, pourquoi min kaɓetaake? Hay huunde haɗataa min haɓeede, min kaɓete. Qaala taala. Allah wi, falammaa kutiba alayhimul qitaalu. Nde hare farla e maɓɓe, tawallaw, ɓe ndunkiti hare nde, ɓe kuli, illa qalilan minhum, so wonaa huunde seeɗa e maɓɓe. Heddiiɓe fof kuli. Wallahu, laamɗo Allah noon, alimun, kanko woni gannduɗo, bi zalimina, tooñɓe, fa mujazihim, kanko woni joɓoowo ɓe. Wa sa'ala nabiyyu rabbahu irsala malikin. Annabi o ñaagi Allah yo tottu ɓe laamɗo joom wuro, yo addan ɓe joom wuro. Fa ajabahu, Allah jaabi laamɗo o, jaabi annabi o, ila irsali Ɗaaluuta. Ene wayno gure men Fuuta, eɗen njogii aadaaji wonooɓe joom wurooji. Kala mo jeyaaka e ɗiin leƴƴi laamotaako. Eɗen njogii ɗiin aadaaji wona. Jooni noon, kamɓe yimɓe wuro ngo ɓe, ɓe mbii ɓe njiɗi ko dañde laamɗo mo ene laamoo ɓe. Kono hakkillaaji maɓɓe nanngi koye leñol wuro he kam. Koye wuro he kam, koye laamotooɓe he kam. Yo annabi o ñaagano ɓe Allah e laamotooɓe wuro ɓe wooda heen laamiiɗo ɓe. Annabi o ñaagi Allah yo rokku ɓe laamɗo. Allah wi neli biyeteeɗo Ɗaaluuta yo won laamɗo maɓɓe. Neɗɗo tan gonnooɗo e wuro he ene roondo saakuuji, jeyaaka ɗo, alaa ko jogii, hay huunde. Baamum ko gaynaako tan wonno, kañum ne mawni e wuro he ene roondo saakuuji ene yoɓe, ene woni e wuro he, Allah wi on woni joom wuro mon. Yimɓe ne njaɓa. Waɗat gulaali de. Oɗo baamum ko Samba gaynaako tan. Koye wuro wonno tan e ayna sarde. Ene yoɓe. Jibini ɓinngel, ɓinngel ne kadi ene wuro ne roondo saakuuji. Jooni noon Allah wi ngeel yo won joom wuro maɓɓe. Laamotonooɓe wuro nan ɗoon kucciti, alɗuɓe nan ɗoon, joom doole en nan ɗoon, annduɓe nan ɗoon, hay gooto wiyaaka ko joom wuro. Kanko wiya yo won joom wuro. Allahu akbar. Wa qala lahum nabiyuhum, annabi maɓɓe wi, inna Allaha, Allah de, ba'asa lakum, o nelani on Ɗaaluuta, oɗo gorko mo ngannduɗon doondotooɗo saakuuji wuro ngo, o waɗani on ɗum malikan ko laamɗo. Qaalu, kamɓe wuro ngo, ɓe mbi, anna yakunu lahul mulku alayna, holno laatantoo mo laamu e dow amen? O waawa wonde. Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, minen ɓuri haandude makko e laamu. Waawa wonde. O ko Samba gaynaako. Li annahu laysa min sibtil mamlaka. Wonaa e leñol laamotooɓe. Wala nubuwa. O jeyaaka e leñol annabaaɓe. Wa kana dabbagan. Ɓe mbi ko masalan ko ñobboowo cawɗi. Aw ra'iyan walla ko gaynaako tan o wonno. Pourquoi omo laamoo min? Te walam yu'ta sa'atan minal maali. Ɗo woni ɗo hay coɓɗum alaa. O alaa sa'atan yaajeende minal maali e jawdi. Minen ko min patronŋeeɓe. Haala waɗi de. Jooni noon Allah kam waɗata koko wela wona. Qaala, annabi maɓɓe wi ɓe, ee, ko kaalɗon ko fof goonga. Ko arane wure he. Alaa ko jogii. Ko ñobboowo cawɗi. O alaa jawdi. Ee, kono noon, inna Allaha astafahu de. Allah de suɓiima mo. Aleykum e mooɗon. Allah suɓi ma mo e mooɗon, alaa ko mbaawmi heen, wonaa min waɗi ko Allah waɗi. Te wa zaadahu, Allah ɓeydi mo basɗatan yaajeede fil ilmi e ganndal. Wal jismi ɓanndu, ay ko coofnooɗo, ɗoon e ɗoon o ɓuri ɓe kamɓe fof yooɗde. Ay ko baasnooɗo, ɗoon e ɗoon o ɓuri ɓe kamɓe fof alɗude. Wa kana a'lamu bani Israila. Ñande heen, kala bani Israila en wonɓe wuro he kanko daɗi binndi. Wa ajmaluhum, kala gonɗo wuro he kanko ɓuri ɗum yooɗde. Wa atammahum khalqan, kala gonɗo wuro he kanko ɓuri ɗum timmude taw. O ɓuttiɗi seeɗa, o yooɗi, o alɗi, o dañi ganndal. O ɓurti ɓe kamɓe fof. Ƴeew no Allah waɗata. Allah ne haala, Allah wi, "Wallahu yu'ti mulkahu man yasha." Allah ne hokka laamu mum wela. Wonaa ko yimɓe mbiyata ko, ko Allah wiyata ko. Wonaa yimɓe mbaɗata. La i'tirada alayhi, alaa baawɗo haddi ɗum. Won ko kaɗo. Wallahu, laamɗo Allah, wasi'un, ko jaajɗo ɓural. Alimun, gannduɗo kaanduɗo heen. Allah ne anndi kaanduɗo e ɓural mum. Mo rokki fof ne haandi heen. Kala mo Allah itti ɓural to waɗi e juuɗe mum, ene haandi heen. Heddi ko enen dañen bakkaat. Nganndumi kaari haandaani, alaa semti. A semti. Haandaani, in so haandaani heɓata. Walla Allah natti waawde ko waawno. Allah natti waawde ko waawno. Eɗen njuuma. Kaari daña moƴƴere. Nganndu mo haandaani heen, alaa semti. Ko aan woni mo haandinaani mo heen. Kono kaandinɗo mo heen kay ne haandi heen. Kaandinɗo mo e ɓural ngal o, on kay ne anndi omo haandi heen, ɗum addi, ɗum hokki mo. Allah ko hakimu. Wona ko inna Allaha kana aliman hakiman. Ndeke Allah so iwaani ngol konngol kay, ndeke o watta ɗo haanaani. Allah ko waɗi fof ne foti. Ceerno si jeyaa ko kasaas, laamu hoore fof, ɗi ko tiiɗi heen Allah. Ma yimɓe kaaldi ko alaa mbaawi heen. Ma yimɓe kaal noon kam. Ƴeewta. Jooni noon, nde ɓe mbaɗi hankanti khilaafa, ɓe mbiya, "E minen min paamaani ɗum, e minen min paamaani ɗum." Annabi maɓɓe o noddi ɓe. Allah wii mo, "Samwil, ƴeew Allah." Annabi o, o wi annabi o, "Ƴeew Allah, waɗa heen uurateeri." O jogoo sawru. O wi, "Mbaɗaa ɓe gooto gooto. Kala mo nodduɗaa, so tawi ko jogorɗo laamaade o, ma yi Allah ndu fasa. So mo jogoraani laamaade, Allah ndu fasata." Allah ndu ko cuuɗa, ko lati, waɗa e nder Allah ndu he. O wi, "Jogor ni Allah ndu ndaaraandu. Kala mo Allah wi yo laamo wuro ngo o, so are ma, ma yi Allah ndu fasa. Mo jogoraani laamaade, Allah ndu deeƴat tan." Omo mbaɗa par gooto gooto. Mo noddi fof Allah ndu deeƴa, dillata. Haa arte laamɗo o, jogorɗo laamaade Ɗaaluuta, dondornooɗo saakuuji wuro o. On ari tan Allah ndu woni e fas. O wi ko oɗo laamoto. O ƴetti cuuraawi o lati o, o waɗe hoore makko. O wi, "Allah waɗiima laamɗo bani Israayiil en." O wi, "Ha?" Tan ɗon tan won mo rondoyno saak. On o yehi to nodda to, kanko o fiɓaano ni wonde laamɗo. O yehi to noddetee to no ari. Omo ara noddaaɗo fof tan ɓenna, noddaaɗo fof tan ɓenna haa arte makko. O ƴetti wa annabi o wi mo, ƴetti cuuraawi ki, ƴetti lati o yuppe hoore makko. Wi, "Allah waɗiima laamɗo wuro ngo." Fa qala, "Kayfa zalika?" Holno ɗum wonirta? Ma anni adna minhum. Kamɓe pop min ɓuri ɓe jaasde. Jooni holno laamortoomi? Annabi o wi mo, "Allahu yu'ti mulkahu man yasha." Allah rokkata laamu mo wela. Allah rokki ko an. Baawɗo hadde alaa. Min wonaa min waɗi, ko Allah waɗi. So ɓe mbela ko ni, so ɓe metta ko ni. Gasi. Mi waɗa. Wallahu wasi'un alim. Wa qala lahum nabiyyu. Annabi maɓɓe o, ne ɓe mbi yo addu dalilu wonde waaji o woni laamɗo. Ɓe jaɓi kono jo dalilu ar. O wi, "Inna ayata mulkihi," dalilu wonde ko laamɗo. "An ya'tiyakumu tabutu." Ma Allah addan on kees, kees o ummoto ko dow asamaan. Kees o, fotooje annabaaɓe tuggude Aadama haa yetti nelaaɗo Allah. Ene kees he. Kees o ko diraaji tati. Njaajekki ko diraaji ɗiɗi. Kees o ene pentira kaŋŋe. Fotooje Aadama E denndaangal annabaaɓe fof, hay foto Nelaaɗo Allah. E galle mum, e sahaabaaɓe mum, e ɗo daroto ene juula, fof ene e kees he. Kees o ko ɓiɓɓe Aadama ndontondiranno ɗum. Haa are annabi Muusa, Muusa heen moftanno Tawreeta. Alluuje kelɗe ɗe heen o waɗanno. Jooni noon, so tawiino bani Israa'iila en ene njaada e Muusa ne kaɓoye, kees o heedanno yeeso maɓɓe. Caggal ɗum noon, nde Amaalaqata en pooli ɓe, keɓti kees o, nawi. On sahaa, so tawi kees o, so tawi ɓe kaɓe tan, so ɓe nani kaacaali dow asamaan tan, ɓe ngannda ɓe kaɓa, ɓe kawi. Kamɓe bani Israa'iila noon ɓe mbaɗanno. Caggal ɗum noon, Amaalaqata en, hono Buktu Nasara en, njene maɓɓe, piiɓe, keɓti kees o e juuɗe maɓɓe. Nawi kees o, mbatti waɗde ɗo taarete, mbatti taaraade heen. Ene kuwa heen, ene taaroo heen. Nde Allah noon muuyi lamminde Ɗaaluuta, waɗde Ɗaaluuta joom wuro. Allah jarribii ɓe kamɓe leñol Amaalaqata en. Kala taariiɗo e kees he, are coofa coofa ngel. Haa fodde gure joyi fof mboni. Garal fof, so ɓooyi maaya, garal coftingel fof so ɓooyi maaya. Hankan ɗum mawne maɓɓe, ɓe jaltini kees o, ɓe beddoyi ladde. Ɓe beddi kees o ladde, ɓe ngoɗɗinoyi ɗum, ɓe mbi hari maɓɓe taare ɓe maaya. Maleykaaji ndondi kees o, ngaddani Ɗaaluuta. O wi, "Inna Allaha, inna ayata mulkihi," maande wonde ko laamɗo, laamu makko, "an ya'tiyakumu taabuutu," ko nde arata e mooɗon kees. Kees o, min fiihi sakiinatun, ene kees e kuɓinogol e ɓerɗe mon, min rabbikum, ummoraade e joom mon, wa baqiyatun, e kedde, mimma taraka, ko woppunoo ɗum, aalu Muusa, koreeji annabi Muusa, wa aalu Haaruuna, koreeji annabi Haaruuna. Ene heen paɗe annabi Muusa, e sawru makko, e kaala makko. Ene heen ɓetirgal ngal o ɓetiranno. Tahmiluhul malaa'ikatu, maleykaaji ne ndondo kees o. Inna fi zalika, wone ɗum ɗo, la ayatan, ko dalilu, lakum, wonande on e laamu makko. Ɗum jii ɗum tan, ngannde ko laamɗo. In kuntum mu'minina, ɓayde oɗon ngoonɗini. Fa hamalathul malaa'ikatu, maleykaaji ɗi ne ndondi kees o. Kamɓe wuro ngo eɓe ndaara, kees o ene ara hakkunde leydi e asamaan, eɓe ndaara. Haa kees o waɗa e yeeso makko, kanko waaji o, kanko gaynaako wuro ngo, kees o ara e yeeso makko. Fa aqarru bi mulkihi, kamɓe fof ɓe qirri laamu makko. Wa tasaara'u, ɓe mbaddi danndu, ilal jihaadi, fewde jihaadi. Fakhtaara min shababihim 70,000. Kanko oɗo annabi, kanko laamɗo hono Ɗaaluuta, o suɓi e sagataaɓe maɓɓe 70,000 sagata. Pour eɓe kaɓoye.